bandiraare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe afrique takkusan yoni to ɓoggel fadowa numa laasi mayel sincan padalal ko on takkusan juula ha waali jantan ni jeeya e gardidi kabaruji men ɗo wonde hoore joleydi mauritanie mouhamadou wula abdoul asis ñalawma hanke o darima to tribunal mo wuuro Nouakchott jagorgal leydi mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellal aade o waɗi kay no wowno wadde kala saaha gam andinde genndi rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi mauritanie to leydi sénégal ma en jaɓɓo musidɗo men qaaɗi abouba to leydi mali ma en gartu e jagorgal mo leydi mali karfinagal ko yowiti e kaldigal gendi o wawi joddade e gardiɗo fedde dona ambasago o to leydi gabon ma en jaɓɓo musidɗo men hono sar abdoulaye sar kabaruji men e ɗemgal pular manaw en ha to leydi niger e wonide tawi ko leydi burundi cakkitortoɗen kabaruji men e ɗemgal pular ko leydi espagne so dirtani pirali paccirali ɗi ko joni joni so allahu lamɗo jaaɓi wali kodonteɗo golli koro so tawi a hutorima ɗelle wali kodonteɗo golli koro sama ramadan ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo l'istikhar ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene jogui pegge ɓeydoje arsigaji e pegge ɓeydoje ndenka omo jogui usula e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo ko so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen waddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe rafiji goɗɗiɗi doctoreɓe gandi ceerno Djiby Sy to mbawɗa wonde e leydi kala oɗon mbawi liggodirde hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafi mo neɗɗo wawi wondude kala so tawi ka miskin Allah o yananama ka miskin Allah omo safruma ha jittuɗa hoore maɗa so wona tawa ko marɗo ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo borogal ko ɓe ɗiɗo woni ɓe ceerno Djiby Sy safrita Allah ɗo heddiɓe kala so yannama ka miskino o safruma ha cella ha jittuɗa hoore ma ceerno Djiby Sy ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netek dendagal taximan dendagal chauffeur e nder wuuro to mbawɗa wonde kala sa yettima Nouakchott a wi nawe kam to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha jettuɗa so tawi ardi koyɗe maɗa ha yetti to legal nettit so pullo so cabato so sarkule so bawɗo wonde kala sa wi yo sifane walla yo holle bureau ji ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum e pharmacie mum to leydi Mali toon woni toon ko miñi ko ne wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71
so tawi noon kanko ceerno Djiby Sy jiɗɗa hebde walla jiɗɗa ko ɓurɗo labde numéro makko ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon wiya kilineɓe mumma noddoɓe mo e kala saaha walla waɗaɓe message uji omo leela jabtade wona anje walla salade jabtade mo ala ko hewrede yo jomum wallitoro muñal tan e kala saaha kadi e rappela mo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɗi hande gandal ɗum noon mbaɗen dando faade makko docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ko labdo reedu malaɗo woni joguiɗo seedantagal mum ha timmi docteur Djiby Sow ɓurɗo lodillo grand guérisseur ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam site wonduɓe hernie hémorroïde koyɗe guloje koyɗe musoje keceje musoje yanoɓe barogal wonduɓe diabète tension cholestérol e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djiby Sow ne yawren ɗum le grand guérisseur ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade walla ɓe darotake e worɓe ustaraɓe gorago ha jippiɓe e leecce kala docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene andina bandiraɓe kala e oɗo saaha joni mo tawe to Dakar ma won ɗon noon ha ñande sappo nduɗo lewru ndu gonɗen so ummima toon o yaɓana musidɓe tedduɓe to base makko tawateɗo to Wourossogui to base makko Wourossogui tawateɗo to funnague bamule Wourossogui ma won ɗon balɗe seeɗa o ummoɗon o yaɓana wuuro wiyetego Tumbel to Tumbel noon kala jiɗɗo yiidemo arata koto galle ceerno Harouna Dawouda o woni joom wuuro Tumbel ngo so woni ɗon balɗe seeɗa kanko e ceerno Harouna Tumbel maɓe mbaddu leppol mabɓe ɓe jaada ha to wuuro men ɓe taccama ɓe jaabana ha to Magama addataɓe Magama noon ko ɓattade e yetta ɓatta yidde ɓattade e jokkodirde kilien e makko tawateɓe nder leydi Mauritanie le grand guérisseur hono ceerno Djiby Sow ene andina dendagal bandiraɓe wonde base makko tawateɗo to Dakar woni ɗon ko miñi ko biteɗo Yahaya Ɓan so tawi ko base makko Wourossogui tawateɗon ko biteɗo Maki Ɓan so tawi noon ko base makko mawɗo tawateɗo to Kidira woni ɗon ko Sokna Nabou Ndiaye kamɓe kala ko laaɓaɓe golle ɗe musidɓe tedduɓe humpitiɓe ko alhaali leɗɗe ɗe jahata kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde noon jokkodirta koye docteur Djiby Sow le grand guérisseur numéro uji makko ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko sappo lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas no mbirunoɗen e gardidi e kabaruji men ɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Wuli Abdoulaziz ñalawma hanke o darima e yeeso suudu ñawore kono kay teskama tawi ko kanko men ɗo wonde hoorejo leydi ndi o salima tawi ko jabtade hono namde ɗe o namdeno kanko hoorejo leydi ndi o holliti tan hande tawi ko hono nduɗo suudu tawi ko tribunal fotani kay tawi ko ñawdemo jogui hakke tawi ko ñawdemo tawi ko hoodi courde ha hande tawi ko justice ko ɗum tigui jogui hakke tawi ko ñawdemo o holliti tan ha hande ɓeɗon ko yabɓuɓe hono tawi ko kuule leydi Mauritanie koye oɗon fannu kedorɗen tawi ko ardiɓe jakorɗe kewɗe e laamu Mouhamed Wuli Abdoulaziz kamɓe ñalawma hanke o ɓe darima e yeeso ñawore gam ha hande tawi ko jabtade tawi ko namde wono procureur général ha hande koye oɗon fannu kedorɗen
ɗon garde national mo leydi Mauritanie ɓe kalfinama ko yowiti e rende galleji ɗi ganduɗa tawi ko justice mo leydi Mauritanie ƴetti oɗo saaha dendagal jagorɗe gondunoɗe e Mouhamed Wuli Abdoul Aziz tawi kay ko tuumaɓe mbuñaari e nder leydi ndi e bonnugol tawi ko jawdi laamu kamɓe kala nde ɓe mbawata waɗede nder ɗiɗon galleji ko adi tan tawi ko ɓendirgol mabɓe e cuuɗi dumbirɗi gonɗi e nder leydi Mauritanie wuldahi ko gardiɗo tawi ko jeydiyankoɓe leydi Mauritanie kankone ñalawma hanke o ñiŋi ni feewi tawi ko jeydiyankoɓe haɗede ɗumen nadde e nder suudu tawi ko ñawore ñalawma hanke o caggal kayde mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Wuli Abdoul Aziz adda e yesso ñawoɓe o ñiŋi tan tawi ko jeydiyankoɓe haɗede ɗumen tawi ko nadde nduɗon suudu o hono parti Hatim ko parti lundiyanke ɗo e nder leydi Mauritanie e gardugol Saleh Wula Hanan kankone e kayito mo yaltini ñalawma hanke o sembini tawi ko laamu leydi Mauritanie e golle waɗi e mbaadi tawi ha hande ko fawdi juuɗe mum e dendagal tawi ko tumenoɓe e bonnude jawdi laamu kanko ha hande tawi ko ha hande tawi ko Hanan Sidi Wul Hanan o holliti tan nde laamu leydi Mauritanie jokkoto golle o holliti tan kala tumenoɗo ha hande tawi koye borjinde jawdi laamu nde wawata faweji juuɗe rewne lawol o kanko ha hande tawi ko Wul Hanan o holliti tan omo jogui hoolare e yakare e justice mo leydi Mauritanie ma watta golle mum jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e callalade Nazir Wul Mohammed o waɗi kay no wonda wadde kala saaha gam huccidde ngendi ndi gam haalan ɗum ɗo rafi coronavirus yarata e nder wertago e leydi Mauritanie kanko jagorgal ngal o arti kay wiide waɗanoɓe holkis ko temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e goho o holliti kay yitira rafi coronavirus ñalawma hanke ko nogas e joyi o holliti kay heɓti e cellal ɓalli mumen ko wote galleji mumen ko nogas e jeeɗiɗi o holliti kay ñalawma hanke e goto wasani yefita mum kanko jagorgal ngal o arti ke e wiide tuggude nde rafi coronavirus natuɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe e doggol wonduɓe rafiyoɓe jettima 17 ujunere temetere e capanɗe jeegom e joyi neɗɗo o holliti kay heɓti e cellal ɓalli mumen hooti e galleji mumen ɓe jettima 16 ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi kanko jagorgal ngal o arti ke e wiide oɗo saaha ne hedde juuɗe safroɓe kene telno temedde ɗiɗi e yimɓe jeetati hono gardiɗo tawi ko leydi Mauritanie hono galle tawi ko lamorgo leydi Mauritanie kamɓene ñalawma hanke o ɓe jaltini tawi ko décret gam tawi ko toɗɗade biteɗe Diallo Amadou Samba yo won kolaɗo kuuɓal jagorgal kolaɗo kuuɓal tawi ko laamu ngu kanko ha hande tawi ko Diallo Amadou Samba o lomtoto e golle mum ko biteɗo Dia Mouhtar Malal o lomtoto e golle mum tawi kay ko biteɗo Diallo Mamadou Bathia tawi ha hande Diallo Mamadou Bathia kañumne kadi ene tuuma e bonnude tawi ko jawdi laamu e sato kay ha hande wonno jagorgal e laamu Mouhamed Wuli Abdoul Aziz jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowti e diine l'islam e jangde lasli da Wul Sidi Wul Amar o joddima tawi ha hande koye ambassadeur mo leydi Afrique du Sud ɓe mbawi tawi ko yewtidde jokkodiral moƴƴal e ɓingu yummago wongo hakkude leydi Mauritanie e ɗeɗo leyɗele ɗiɗi parti IPR ko parti laamoyanke tawi ko ɗo e nder leydi Mauritanie kamɓene kay ha hande ɓe mbawi yurnitade tawi ɓe mbawi ha hande tawi ko waylude goto e tergal tawi kay ko kalfinenoɗo ko yewti e mission ngaji e nder diwan mo Trasa ne halfineno tawi ko mission e nder diwan mo Trasa biteɗo Ba Ousmane ɗum noon tan ɓe mbawi wayludemo ɓe lomtiɗon neɗɗo goɗɗo tawi kay saabi ha hande kanko Ba Ousmane wayledemo ha hande tawi koye oɗon mission ko caggal kay nde o nodda yesso ñawoɓe ñalawma hanke o tawi kay omo jeeya e tuumaɓe tawi ko bonnude ono jawdi laamu o ɗum noon tan kamɓe parti IPR e oɗo saaha ɓe toɗɗima tawi ko biteɗo Mouhamed Wul Beha tawi ha hande oɗon jeeya koye ha hande tawi koye bureau ha hande tawi koye bureau IPR hono gardiɗo conseil régional mo ha hande tawi komo wuuro Nouakchott Fatimeto Binte Abdel Malik kankone o ardima ko yewti e dokkirgol gueɗe jangguirɗe kayeji e defte bikuji ha ko noon kadi ha yetti comci e nder leegal PK tawi ha hande ne yuɓɓini oɗon ñalawma tawi ko fedde Mauritanie naɓe daraniɓe ko yewti e ƴellitare ɓe koliti kay fandare nde ko gam sembinde e mbadi ha hande tawi ko wallude sukaɓeɓe e gurdam mumen hono société mo Senelec leydi Mauritanie tawi ko société kalfinaɗo ko yewdi e kuɓɓam leydi ndi kamɓene kay kayit mabɓe jaltini ñalawma hande ɓe ha hande ɓe kolliti tawi ko kabaruji jaltunode ñalawma hanke o gam kay hollidde hono société Senelec yoga e yimɓe kay mbawi ittede golle mumen ɗum noon tan ɓe jaltini kayit ñalawma hande ɓe kolliti oɗon kabaru wodaniya sen gummima leydi Mauritanie paɗen ko leydi Sénégal ma en jaɓɓo musidɗo men Qali Abouba jaam ñallema
jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jam hiire ma Hamadi Keneme ko noon tigui kabaruji men e ɗemgal Pulaar nder leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagonɗo leydi ndi kalfinade ko fati e cellal ade kanko e gollediɓe makko ɓe kolliri tigui ñalawma hande o e nder waktuji no gasna e cakkiri ɗi ko ujunere temetere capanɗe jeenayo neɗɗo holkisa tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus e nder holkiso he temedere capanɗe joyi e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe ɗum ɓeydama to banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere neɗɗo kala sappo e goho piccalla nogas e ɗiɗo koko fiɗa e nder ɓen fiɗaɓe noon hen capanɗe jeegom e tata ko contact suivi capanɗe jeenayo e tata heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellano ɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeetoɗo e tata kepti cellal mumen ha no hannirta ni e cappa yimɓe joyo kawri hen e ladial capanɗe nayo neɗɗo ɗum tampini no fewi ma mbalite to banggue fofango tuggi ko rafi wona leydi Sénégal faade oɗo saaha joni ɓe jaara capantati jeegom ujunere temedere capanɗe jeenayi e joyi neɗɗo fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓen noon hen capantati e goho ujunere e temedde nayyi capanɗe jeegom e jiiɗiɗi kepti cellal mumen temedde jeenayi e capantati e joyi kawri hen ladial e oɗo ñalawma hande ko ujunnaji tati e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayi e yimɓe juuɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal to Auchan to nder leydi Sénégal Auchan ko société ji Fraysen nayi magasin aji mumen tawateɗi e nder leydi he e nder sekkoji he noon holirama tigui ɗon société ji janama jangol musgol no fewi Auchan ne jogui magasin aji kewɗi e nder leydi Sénégal hollirama tigui e nder ɗin magasin aji hen nogas goho janama gujjama mbaɗama gueɗe kamtoɗe no fewi e wiide kay wono biyeteɗo Papa Samba Diouf on ko kalfinaɗo ko fati communication o ɗiɗon société ji Auchan o holliri noon e ɗeɗon bonande soɓe ndenaki tan fodde ujunere temedde jeeɗiɗi capantati ho neɗɗo gollotoɓe nder ɗin société ji taw ko Sénégal nawi to ndenaki jogori ko yaade ko fati e chômage caggal kay société ɗi bonirede koto kungel paaɗen ribo escale ko commune tawteɗo e nder kungel kotana mus ɗo waɗi toon e nder oɗon commune suka jaaro duuɓi sappo e nayyi kañum wasi fittade mum e saaha kay o wonno fijji o gayli e poto courant nde ko o memi ɓoggol courant ko ɗon tigui o wasi fittade makko yimɓe hewɓe noon cikkanno ko bartiɗo kono suka mo wonduno holliri tigui wona wartade ko accident ko hen o wasi fittade makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar nder leydi Sénégal e nder seppoji bannoɗi ɗi e nder leydi Sénégal ha tengtito Dakar hollirama tigui gueɗe kewɗe ha tengti e nokkuji Mauritanie bonirama hen no fewi e gueɗe laamu goɗɗe kewɗe gueɗe jamboreɓe e oɗo saaha joni Ousmane Sonko foof yimɓe mum haytude wadde seppo ɗaminno wadde ñande aljuma ɓennuɗo o hollirama tigui wonde kay hayti wadde seppoji men ɗaminno wadde hollira ñande jeenayyi ñande sappo kono haɗani ha joni dangal dadiɓe taw ko ɓe hindi militaire ji bilendeji mum tawi tigui e nder yoga e nokki e buluji e booli tawateɗi e nder Dakar gam jogade heblanade kay ko fate seppoji ɗiɓe ɗamini yuɓɓinde ñande sappo e tati e ñande sappo e nayyi lewru gonɗi ɗum gasi ha laaɓi ɗum ɗo nokto gonɗi kabaruji men ngal Pulaar assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali Abouba golle ma jooɗi peewi sen gummima leydi Sénégal paɗen ko leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinagal ko yewti e kaldigal guidi walla biteɗo Ismaïla Wayga o joɗima e gardiɗo no fedde dana ambasago o ha hande tawi ko oɗon biteɗo Youssouf Toulouba ɓe mbawi tawi ko yewtidde e caɗele guurade e nder leydi Mali ha tenti to banggue ndenke e kisal ko noon kadi ha hande tawi ko kanko gardiɗo hono fedde dana ambasago Youssouf Toulouba o wawi hollidde tan tawi ko caɗele ha hande tawi ko ɓe guuri tawi ko caɗele ɗe ɓe guuri o holliti tan tawi ko hono dogoji so tawi tan ndemi guese mumen fulɓe gaddat jawɗele mumen nan hen o holliti tan ha hande so tawi woni nodiral heɓaka jaam heɓetaki tawi ko hakkude mabɓe kanko ha hande tawi ko gardiɗo hono fedde dana ambasago o holliti tan tawi ha hande ko tuggude tawi ko ha hande koɓe gummi walla tuggude koɓe daari laamu leydi Mali meeɗa tawi ko yettadeɓe gam joddade e mabɓe disdi e mabɓe ko o holliti tan koye ngolɗo ɗum fuɗɗi ha hande kanko jagorgal leydi Mali tawi ko kalfinagal ko yewti e kaldigal guindi wiwal hono Ismaïla Wayga o holliti tan ha hande mo yettin ɗum tawi ko hono laamu leydi Mali hono groupe soutien tawi kay ha hande ko fedde wallonde tawi ko sabburde hono laamu leydi Mali tawi kay e sabburde e mudda ɗum noon tan ɓe jooɗima e mbadi ha hande tawi ko yewtidde yogue e toɓɓe gam ittude leydi ndi caɗele ɓe kolliti ko ɓuuri yawde e yeccade ha hande ko sohla ko e nder leydi Mali ko jaam e kisal nde artira e nder leydi ndi ko nonne kadi e wawde tawi ko yuɓɓinde hono sumgoji dewɗi lawol ha joni ko leydi Mali keddortoɗen tawi ha hande hono vaccin ko yewti e
coronavirus ɗum noon leydi ndi heeɓi hono vaccin coronavirus kene tolno temetere e capanɗe jeenayi e jeegom tawi ko million dose ko ɗum woni ko leydi Mali heeɓi ne jaɓɓi tawi kono oɗo vaccin covid 19 to bowal diwoti to tawi ko gardiɗo leydi ndi bandow e wondude gardiɗi jagorɗe leydi ndi tawi ko biteɗon Ousmane Wan ko noon kadi e jagorgal mabɓe kalfinagal ko yewti e cellal aade biteɗo Fanta Sibia tawi ha hande hono oɗon vaccin ummi koye ballal hono fedde windere yankore halfinade ko yewti e cellal aade ndi wallata yoga e leyɗele dunde Afrique tawi ko ɓurɓe semblinde tawi ko ɓurɓe ha hande tawi famdude doole sen gumima leydi Mali paɗen ko leydi Gabon ma en ketto Sar Abdoulaye Sarr jaam ñallema teskama jamma beɗɗo henno woni jeenayi ene jofi sappo woni tan jamma talata ene jofi alarba iwonde mawde jippima ɗo e Libreville Gabon e nder nden iwonde dañi tigui dirango mango yaltugo leelani kene fota wonde 30 seconde woni ko leydi ndi dilli ha ganduɗa min Sar Abdoulaye Sarr kalaɗo hen matlamu leli mi hoore mum mi tinine yerɓa ha cikkumi ni won joɗiɗo saram hewɓe kadi ɓe jokkodirena dañi settade ɗeɗon gueɗe noon wona gueɗe bayroɗe wadde e nder leydi Gabon e kala saaha ha tengti so tawi tan woni asmano omo jippina deƴƴe makko ene yaada e digali mawɗi no fewi ko musidɗo moon Sar Abdoulaye Sarr Libreville Gabon ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe ko noon tigui Sal Abdoulaye Sarr golle ma jooɗi e peewi sen gummima leydi Gabon paɗen ko leydi Niger Mouhammad Ousmane ko ha hande tawi ko jadnoɗo hono deuxiéme tour jadnoɗo tawi koye ha hande tawi ko Mohamed Bazoum eɗen ganko kanko Mouhammad Ousmane ko calinoɗo tawi ko jaltude hono deuxiéme tour caggal kay nde o foola ɗum noon tan o woliti o wawi tawi ko déposé ko rewti e recours makko tawi koye nokku ha hande to nokku tawi ha hande conseil constitutionnel nder leydi ndi gam ha hande salade jaltude tawi ko ɗiɗon woteji ha joni to leydi Niger kedaroɗen ho mennoɗo ha joni gardinoɗo leydi ndi Mouhamed Issoufou o heeɓi tawi ha hande ko yewti e jeenari tawi ndiɗo jeenari wiyete ko Mo Ibrahima ndiɗo jeenari noon o rakkite ɗum ko tawi ko ardiɓe leyɗele ɓurɓe teskide e ko mbaɗi e nder leyɗele mumen e ndiɗon jeeɗari noon teskama duuɓi tati hande tawi koye hoorejo leydi goto Afrique naji heɓani hono ndiɗo jeenari ɗum noon tan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hono Mouhamed Issoufou e heeɓi hono ndiɗo jeenari ɓe kolliti kay darde makko to banggue hande tawi ko ndenka ko nonne kadi ha yetti to banggue ƴellidde faggude e nder leydi Niger ko nonne kadi hande e ñimnude kala ko yewti e démocratie e nder leydi Niger tan gummima to leydi Niger paɗen ko leydi Burundi tonne kadi hande kene tolno tawi koye ujunnaje 5 e temedde ɗiɗi dumbenoɓe e nder prison ngoji tawi ha hande dumbenoɗe e nder cuuɗi dumbirde e nder leydi ndi kala gaccitama ha laaɓi ceer tawi ɗum waɗi koye yamirore hoorejo leydi ndi to leydi Espagne cakkitirtoɗen kabaruji men e ɗemgal Pular hono halfinaɓe ko yewti e ndenka tawi ko maaje kadɗe leydi Espagne ɓe kolliti ñande 6 lewru mars ha yetti 7 lewru mars ɓe mbawi ha hande tawi ko fabade kene tolno temedere e yimɓe jeeɗi tawi ko waɗannoɓe immigration clandestin gam nadde e nder leydi Espagne gasi a laaɓi kabaruji men e ɗemgal Pular to yeeso haalirde nde musidɗo moon Hammadi Keneme to leydi Sénégal Kaali Abouba leydi Gambie ha hande tawi ko leydi Gambie tawi ko Sar Abdoulaye Sarr ne heeɗano en to nokku karallagal to hono musidɗo men Seydou Abouba yenkire jaam